lural ngal ganduɗa ko mafnugal pujel senande ina jawa e andaka holto happi so woɗata walla ɓaɗo ko Allah tan laaɓa sogo tan koltingel ɗo pujel lural nan ubbita ko heewi nan ubbita ko ganduɗa hanki hecci hanki o koko mulino sikki ala ma woni on wiɓe hol ko mulino ko fenande kono fenande ɗon ne jamnoɗen ko ɓuuɗ hol fof ko irti hande o ndeɗo uure suurande tawi sellani hol ko rendini Sénégal e Mauritanie gila to wonno caɓɓitali e wumago ha yetti hande o wargoji bondi ɗi ayawo ganniji jitta ko waɗi fo mbiyen no jongol dose laamu Mauritanie tokñoto hande o ko maayo Sénégal e comɗi mum toɓɓere ɗimmere nde nde Mauritanie ɗurtoto ko koɗorle e cemɗi fuɗotoro fewni noon ha woni ganduɗa jeeri e waalo wertango leyɗele koɗaɗe ndemateɗe gawateɗe kadi ɗo jawdi ganda ene yiita durgol mana ha pamon ɗo jawdi nehde kewndi e ɓuttike fuɗotora hande woni toro woni ha taƴi halayɓe ko wayno law en jirlaɓe hebbiyaɓe fuuta e hoore mum boose ngenar e dabba so en mbi noon dose laamu Mauritanie ne ɗurto fuɗotoro e cengɗi mum kala en jejjitani waalo to hirnangue Fouta tuggude dagana fay maayo hano en jejjitani kadi ni Gidi Maka mana tuggude jorol ti ndi ganda hoore ma funnangue Fouta ɗo rumti fucci funnangue ha to haɗi so en ƴeewi noon foɗi fuɗotoro hande o ko Haalpulaar en e reeni waalo kadi ne ko jolfuɓe yiñi Gidi Maka ko soñinkoɓe te ko ɓe tigui dose laamu Mauritanie kilni so en jurnima ɗereji a yawo ganni holliri en nde Mauritanie hetti ndimago muɗum ko heddaji ɗiɗi ɓalli ponno toon kamɓe ndenduno poti hay goto e mabɓe jimano ɓurano alfano goɗɗo o heddaji ɗiɗi ɗi mana goni sapalɓe ɓen ɗon ɓurno hedde ko banggue rewoto ɓe konno kay jeerede wiyetede Sahara ɓalleɓe ɓe ɓe ganduɗa kenno ha hande ko banggue worgo ko Haalpulaar en gonno wolofaɓe kañumen e soninkoɓe a yawa ganni e ko ɗereji kolliri en ina cetto ɓen ɗon ɓaleɓe koɗi Mauritanie ɓuuri duuɓi ujunere wonno golle mabɓe ko ndema awo e gaynaka e jeeygu hollitama kamɓe kadi idi toon e hodde nde safalɓe wiyoɓe hande ɓe ina jiwtaɓe nde puɗɗi yarde ɓe bisni muɗumen ɓe kodde mumen mbiyen noon ine hawni kono noon won wiyoɓe kadi hawnaki waɗi en wiide hawnaki so golle ɗi jiyaɗan ndeɓa batte puyde wiyete ko aɗa jeeyi hen kono wiyetaki ko an jeeyi foof so wiyama an jeeyi foof mais nata hay goto famoɓe ɓe paaɓi so en paamani duttoɗen ndiyen gila nde Mauritanie hetti ndimago muɗum e dépendance o paamir toon ɓaleɓe honnoɓe ɓe toon kayen ponno laamade beltidi so tawi woni ko weltidare walla so ɗum ɗayri ɓe goppidi hen ede safalɓe ɓe ha laamiɓe ha jibini ko ay fo hande foof men safalɓe noon taw wallan jeeyi mumen ko rewo godduɗo tinde jeerede wiyetede Sahara mbiɗen ɓen sahalɓe wonno golle mabɓe ko jeeygu kañum e gaynaka gila noon ko adi garangal tubakoɓe safalɓe ɓaleɓe ɓe hay goto e mabɓe mbiɗen jimano heddiɓe ɓe sogo tan ne laaɓi en ko jimadi tubakoɓe dow le front so rentini ɓaleɓe safalɓe rewo e tiba goto gati ko adi ɗum goto hen foof ko banggue mum wonno te kañum jeyno reeni jini kadi ne leykal mum hay noon jimadi tubakoɓe ittani safalɓe rewo keeɗi ɓaleɓe ɓene ko worɓe kenno e nder leydi Mauritanie gueɗa noon waalo fuɗotoro ha Gidi Maka ɓaleɓe tan jimno capato alano ɗon gueɗal hanke hecci hanke ko ɗum ɗon addi saabu jiidigal to banggue endam jiidigal to banggue ƴiƴam to banggue jatti e herodirde ɓaleɓe oya banggue maayo e oga banggue curodiraɗo nde tawno noon ɓe curodirano aɓe desodirtuno aɓe jahodirtuno wuddet wuret aɓe kutodirtuno kutodiral aduna wonɓe gaga maayo tawa ene jogui guese mumen oya to banggue maayo wonɓe oya banggue maayo tawa ha hande ne jogui leydi gayete wirgo maayo ngol ɗum ni bandiraɓe hawnaki hay batte gati so tawi woni yimɓe jiidi en dam jiida leydi tawde kay wirnaki jiidigal wondaga keero tuba ko dani
Bakel ha caangol irki ɓaleɓe tan jeyno kala cafaɗo peltinoɗo ɗo ko jeygu tan yahanno dowlo France ni e yonte loi cadre yiɗino faltade ɓaleɓe wonɓe o e banggue o ga banggue maayo kala rentino kamɓe kala ɓe jeeye e nder taƴre leydi Sénégal aɓe kawrinno ɗon miijo e fedde wiyetenode IGOVAF dental manggal jeeyaɓe diwan Dande Maayo salino ɗum noon ko président Senghor e on ɗon saaha aniya makko wonno kanko président Senghor ko faabade Mauritanie beele Maroc ine wasa ɗum diltade ngati Maroc wino tan ko sikki ala mbo leeri so wona Sénégal leydi Mauritanie woodani feere fof noon e on ɗon saaha président Senghor waɗino o waɗino beele Mauritanie ine wona leydi wooda jogoji yima ɓesgugol ɓesgugu jiida yedda ɓaleɓe safalɓe ɓe itodirta soko tan Senghor wino Moctar Wul Dadda mami walle koɗa kono noon somi wallima hoɗi fonduɓe so ngu foof wota kala safalɓe ɓe pawo e dow ɓaleɓe ko ɗo de Senghor nanodirno e Moctar Wul Dadda ko ɗum ɗo noon waɗi hono président Senghor e on ɗon saaha walli Wul Dadda ha leydi muɗum Mauritanie dañi ganduɗa nadde e fedde gota Gouaduno oyeni ɗum wanno kay hitande 1950 e go ko ɗum kadi ne ha hande bandiraɓe addanno président Senghor wallude Wul Dadda e leydi mu Mauritanie ha jeeya e fedde gota go Afrique ɗum wanno ko ñande 25 lewru mai to Addis Abeba lamorgo dow leydi Éthiopie e hitande 1953 gando goto ina wiye sondage Jean de Dieu jangguintuno en relation international to caggal leydi omo tawtorono oɗo bato ñande 25 lewru mai on saaha kanko wonno jagorgal haute volta leydi mbeddi hande Burkina o yi on ɗon jamma hakke waktuji jeeɗiɗi aɓe tefa ganduɗa délégation garnoɗo inde Maroc wi joɗota ko joɗoɗo e leydi Mauritanie saabu ko leydi ndi wodani ko kamɓe jeeyi ɓe keeri tongo Sénégal président Senghor e on ɗon saaha eti wullade Gamal Abdel Nasser mbo dowlo Égypte o holliti Ahmed Sékou Touré mbo dowlo Guinée o holliti Modibo Keïta mbo dowlo Mali ko Kwame Nkrumah mbo dowlo Ghana kamɓe fof e miijo ɓe jingiɗe ɓe ganda ko arnoɓe e inde Maroc ɓe eti ha hande hollide ɗumen so tawi woni ko sago mabɓe Mauritanie wooda kono noon safalɓe ɓaleɓe kodda ha hande wona sala hakkude Afrique e ɓale hande noon bandiraɓe Jamfa Joli Mauritanie yejjiti ɗum fof ɓe jejjiti koɓe tongtonoɓe haaɓe mbaɗɗi tongtunoɗo o e tongtonoɗo o fof ine guuri mayani ceeɗi ɓe jejjiti noon bandiraɓe haalpulare no mbirata ni ko ceerno Janguini Almuudo fof wasata tawa ene moddi ine joñi ko ine fiira ɗum janggo mbiyen tan nden safaɓe ɓe ballama haaɓe goni ɓe tongtama haaɓe mbaɗɗima ɓeydi fof ko ɗurtade en ɓe duñi en ɓe jiiɗi mumtude musul ngol ɓe ndewno ɓe yinnoɓe hanki hecciyangi happade ɓe dutti ɓe mbi ko toon ɓe jeeya ko ɓen ɗon ɓe ɓuuri ɓattodirde ɓe ɓuuri heerodirde ɓe jedditi ko nanodirnoɗen e mabɓe fof ɓeɗo mballum ɗumɓe fof ɓe jejjiti dilli capantati hande o jaam ala hakkude safalɓe bismanoɓe mballa ha jooɗi luɓani hay laamu e ɓaleɓe jaatigueɓe bisminoɓe teddi Pular wi hani teddinede noon ko tedduɗo sa teddinimo teddani rutteto kayno won yimɓe noon bandiraɓe ko paaɓi ceerno Mamadou Jimba to Tulde Gaale wi won yimɓe ko paaɓi saabu fabru so dere ngel waɗi ndiyam deƴƴata so wona kay holsere yaɓɓi ɗum fuccito duuɓi capantati ɗe ɓaleɓe ɓe ndeeƴani ɓe ɗaccaka deƴƴe nde tawno safalɓe ɓe ndeeƴani deƴƴani ɓen safalɓe ɓe deƴƴani nde tawno ko haala kantoride ñande fof ɓe nandinta ɗeɗo ɓaleɓe ɓe ndeeƴani kadi ni nde tawno golle bonde kantoriɗe safalɓe ɓe ine mbaɗa ɗum ɓeɗo ɓaleɓe ɓalejo ala ndimagu ɓe mbi fotani ɓalejo ala fodde mana droit sen kaadi tubankore ɓe mbi ala konngol ala pinal ko ɗum ɗo addani sukaɓe ɓaleɓe jangguɓe jangde nde ganduɗa wona dumbore wona ɗaynore sukaɓe jangguɓe pinal teere hakkilantagal eko janggo addata ɓen sukaɓe jamareɓe fonduɓe gurdam e mayde fodde yaltude kaso e kasanke ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa janggowo ma a yawo ganni setto siftora ille mumen bindire kañe kaali ɓen sukaɓe bindi deftere 60 ɗereyol nden ɗon deftere e ɗereyol foof ine tawe ine sifo ganda gonka ɓaleɓe toon e dowla Mauritanie ɓen sukaɓe doole henete nanga
kala golle ɗe ganduɗa wawi jogade ɓernde wadde ɗum tan ko dammuhol ɓe mbaɗa ɗum caggal nde ɓe ñaawa awore ñawtinde ñawtani jooɗiɓe jabbere fenade ɗo e Nouakchott ɓe coka nden ɓe cokama ɓe mbaɗe golle kantoridde hande o hewɓe maɓe cuuɗimo leppi leydi kono a yawa ganni yejjitta alay saago ciftoren ɗon ten Youssouf Gueye omo ganduɗa ko miijiyanke windiyanke golliɗo ko naftata e gurdammu ko wayno Djigo Tafsiru en ko wayno Bala Sam Omar Babou Foudou aɓe kewi kono en mbawi rabbitinade ɗo bandiraɓe gagaɓe en mayɓe e ceenaɓe ɓe woni kadi ne beeli sukaɓe hewɓe jalti Mauritanie naati e ladde hol bawɗo wiide hande o Mamadou Samba Diop musuɗo ko ɗo woni so tawi won gande ɗo yo haalane nden gurdam haaɗi to nete ganduɗa e dowlare o ɓaleɓe Haalpulaar en saliɓe kadi ne yaware ɓeɗo jabɓe mayde cali ha hande tubande warñasi ceeɗe ɓe pelliɗi follude laamu Mawuya e sembe kono noon laataki nden ɓe nanggama doole mabɓe gadda ñaawa ɓeɗo cokane mbaɗe golle kantoride hen tato mbara yimɓene fucciti hen kono tan mbiyen noon bandiraɓe mayde bonani si tawno boni moƴƴi ala jasirgal woni bon tan ko wayde ñalande ine laabi men kamɓe ɓeɗo mayɓe ma enali mere ɗum noon ɓe goyani ñalande nden juuti ɓe belli kadi ne goɗɗum so guese jana ɓe mbattiyade tan ɓe gara ɓe tawaɗe aɗa huuti guesa ma guesa ba ganduɗa so ƴewama ko guilay taniraɓe e jatiraɓe an tawri bama tawri bamma guesa ba tawaɗa jabbi aɗa luyi aɗa aawi aɗa wekki aɗa remi aɗa reeni aɗa hiwa kadi ni aɗa soomi aɗa ɗamini soñde ɓe tawaɗa huufi ban ɗon guesa ɓe mbima yaltuwa min coña hay goto wawa haalde golle kantoride ne ɓe tetiri ɗeɗo guese ɓe mbaɗi ɗum to nokku biyeteɗo Podor ɓe mbaɗi ɗum to Diaw ɓe mbaɗi ɗum to nokku biyeteɗo Matam ɗum waɗi to nokku biyeteɗo Naɓe ɓe mbaɗi ɗum ɗo e Diatar ɓe mbaɗi ɗum to Lobbudu Douye to Walalde to Diawara hani to Dara Halayɓe so ɓe gari kadi ni so tawi ɓe coñi ɗeɗo guese sa ƴittiɓe nangganma tawa ko doole dariɗo saabu kisal alkatede Mauritanie jagguma cokoyma ñande fo waɗa waɗe golle kantoridde e golle foof noon bandiraɓe e musde e hamnade kadi ne dose laamu Sénégal timiɗo kono e tawno noon kala kilifa timmuɗo kilifa yarata ko sese heñotako te ardiɓe Sénégal ko kilifaɓe timmuɓe ɓe gardini hakkilantagal ɓe gardini muñal e neware nde tawno noon bandiraɓe ko noon foti waade kono puyɗo muñantaki nde tawno sa muñini puyɗo sikkata ko kulol walla goɗɗum ɓe jogui kamɓe Mauritanie bone mabɓe ɓe goppani jawdi mabɓe ari fitti guese janane so nokku biyeteɗo Dunde Koore toon koto Sere Diawara diwan Bakel ɓe ɗon ganduɗa joman guese ene remoɓe kaali goho kaali ɗiɗi kaali tati nafani ɓe pelliti nanggude ha hande ndiɗo jawdi ɓe uddi ɗumen no mesorin ɗon wadde hanke hecci hanke so jaggude ɓurde ganduɗa hoore ma ha jomum en gara ƴeewa bonnere ala ko laamu Mauritanie waɗi hen so wona golle kantoride so guide jeehe so won gari kirtiri jawdi moɗon dole pelle ɓen ɗon uddunoɓe ganduɗa hoore ma jawdi ne daari tan ha alkateɓe ganduɗa time mumen walla soldateɓe ɓe juuɗe mabɓe condi ɓeɗo maayi ɓeɗo gañi ɓe daha balɗe bandum ine kaɓɓa hande laaceji gueloɗi ine kaɓɓa e bogi ine daase golle kantoride fo ine mbaɗe Sénégal foof e waranede bandiraɓe kañum foof e toñede toncinda sali ha hande yiide bonande wi mbodogani bone anda ko ɗum waɗi ardiɓe dowla Sénégal gardini muñal ha hande e hakkilantagal ɓe nori jagorgal leydi men André Sonko mo ganduɗa ko kañum halfina ɓuure nder nderi kone naata ko ene yalta Sénégal o yeytode te Mauritanie hollide ɗeɗo golle ganduɗa kantoride e dow hakkilantagal mbiɗen noon e neware bandiraɓe onon ɓe koye kisde hol foof no neɗɗo toñirta ha gasa wara hoore rutto wiya minni ala e masalaha kono Gabriel Samper walla ɓe mbiya Djibril Ould Abdallahi oɗo cayyotoɗo ha hande ene feero e bempeƴe fenade e bempeƴe bonande o mbo ƴiwonde muɗum toɓi manago e kartali o waari ɗo ete Dakar e sikki yimɓe ko duwaw tawi ndekete yo wonko somi goɗɗum Pulaar wi hunduko jaaji fitel hunduko makko jam fi ɓernde nde feññi koye woto kala Sénégal naaɓe naw ka ɗo haala so yettaki haare daw wadde tan te mayde ɗiɗo ɗum ɗo ko hay batte keɗe ka ɗo haala beele ɗum ɗo ne welinande beele so tawi neɗɗo waranama toñama waranama ina yiɗi nande ka ɗo haala ɗiɗo konnguɗi e ko ɓuuri hewde jibini hande fitina mo ganduɗa ko won Sénégal e Mauritanie fuufi o jibini fitina mo ganduɗa
on ɗon saha yaltinono ko soko cabbitali kala gendiyaki ine wonno e ɓernde mum mi tooñma mi waɗanma mi ruto kadi mi wima ala ko goyata ngati musaji nden ni bandiraɓe ine gasa enene koye men en tiñano konngudi Gabriel Tempere ha amen sabu so en tiñino ɗiɗo konngudi ɗi o haali wiide nde waɗanede yimɓe ɗiɗo ganduɗa musani ndekete yo mataw on ɗon saaha aɓe comnoɓe pamno maɓe mbaran Sénégal ko ɓuuri yimɓe ɗiɗi so temedde linkinde fodde temedde nayo bani adama walla ɓuura ɗo mataw ndeke nden nde wiyata nde so tawi yimɓe mayrama ɗiɗo musani ndeke on saaha tawi kaɓe comno maɓe mbaran Sénégal ko ɓuuri ɗum nden metteri ne wonda suyani capaɗo felli kadi ne cukalel ɗa e sikap mana legal e nder Dakaru sukaɓe ɓe noon daari mbi joni ɓurti on ganda safalɓe ɓe ɓurtini minen mamin kolluɓe minen foye wonde sukaɓe ɗo ko Sénégal te ko leydi amen sukaɓe ɓe naati e ɗiɗo bidikaji safalɓe ine kono sukaɓe guure goɗɗe ganduɗa hoore ma hayni sayeɓe woɓɓe ɓe ganduɗa janti hen konti hen laamu ngu dari e doole muɗum ponno darni ganduɗa doole daride saabu kisal dowle Sénégal daraniɓe gonga jaggi yoga e ɓeɗo sukaɓe sayeɓe waɗanoɓe golle kanturiɗe doole mabɓe oɗo saaha nde kaɗo kalaten enen mbawi wiide ɓe ñawama aɓen coka e on ɗon tumo e banggue maayo Sénégal holko kewi toon to Mauritanie toon ko sukaɓe mawɓe doole daride saabu kisal ɓe kisnani hay goto guila noon ko wiyete garde national ko wiyete ko alkali police ha e gendarmerie ha e militaire en hay goto fabota ko ganduɗa ɓeɗo ɓaleɓe ɓeɗo Sénégal naaɓe kamɓe foof koɓe waroɓe Sénégal naaɓe ko warateɓe kala ganduɗa hoore ma daɗiri toon tan ko baro hay goto fabotako oɗone ɓe ganduɗa militaire en e alkateɓe e waɓe noon mbayno sappo pompier garat tan daro jamiri yimɓe yo mbar so yimɓe mbarama ha gasi ɓe jolnayo toɓe guppuɗ dillere nde mawni no feewi kono noon on saaha Sénégal anda wargoji bonɗi nan mbaɗa to yeehi noon ha dowla France dari kañum e dowla Maroc e Espagne e leyɗele mbaɗe noon tawi heddimo hen goto foof ne yiiɗi yo yimɓe muɗum gartu Sénégal naaɓe garta ga Mauritanie naaɓe goto Mauritanie ɗeɗo laade diwoje nden jeehi iɗi addude ɗo ɓeɓe ganduɗa ko beltanoɓe ko gañanoɓe walla ko haɓanoɓe timnoɓe hen ete fof ñande hay so gorɗum woni ko teɓɓe e west ɓeɗo gara alkuli mumen ne taƴa ɓeɗo garata ko rewɓe indi mumen ne taƴa ɓe gara noddi mumen e kini mumen itta ɓe gara guiɗo mumen ine lobnita e ko haalota ko bandiraɓe saabu ko hilfaɓe keeɗi ñande henete so tawi kala janoɗo ɗo yete ganduɗa e centre traumatologie mo Grand Yoff nde fawi henete guite mum ñande hen sikkate mataw ko darga dari e nder leydi he sukaɓe ɓe noon ɓe gendiyankoɓe yiɗɓe mumtude nde ɗo yaware ine kiwto ine kamto feere fof ɓe mbaɗi beele aɓe keɗo ɓeɗo safalɓe kono laamu Sénégal wiyala minen min gona dammiri min mbatta golle dammiri min jarata ko seese ɓesgu amen fof min jiiɗi ko yo rew gonga ko ni sifaɓe mbaɗata kono noon kadi ne waɗa ɓeɗo safalɓe mbaɗa ɗo ete juma mawɗo Dakaru ine ndene ine ñammine ine jarne ñande fof ne kirsa dammiri mumen ine juuɗa ɓe itta ɗo kadi ne ɓe nawa ha to ete foire international mbo Dakar aɓe ndene aɓe jara ndiyam ɓuɓɗam aɓe leloɗo ɗaaki aɓe kirsa dammiri aɓe ñaama ɓe tampinaka ha hen goto fof gooti ko leydi safalɓe ɓe daɗi kooti Sénégal naaɓe wonnoɓe e banggue maayo ɓeɗo mbarama ko ɓuuri hewde won hen mbara kay nder galleji ɓe kay nder jeere mbara ɓe mbara kay laabi ɗo jahanno won hen joola kay fosuji kabine won hen jooloya kay maaje jamma won hen kadi ne ubba ko no ndendina ene ubbe e gaska goto no paamirton yimɓe ndendine tan fodde temedere neɗɗo walla capanɗe joyi neɗɗo aste tan kañumen kala gubbiɗe won hen bandiraɓe jokkita ko hôpital won hen maayi tan kay piggal won hen lolete jooɗo balɗe bandum tawa ñamata jarata ha maaya cukalon toko son kadi e muñude won hen ete jagga tan e koyɗe cukalel mbuɓɓa hoore muɗum e balam ƴeewede ɗo golle kantoride hay cukalel taw ko mum si Allah waɗani hay batte won hen safalɓe ni kadi so tawi gaari mbaɗi mawɓe ha gasi gujjat cukalon kon soɓe gujji ko
e sapalɓe ɓe ummi e sahara oɗon paami ɓe ngari on ɗon sahaa ɓe gardano e ɓaleɓe so jiyagu juuti e dowla Mauritanie ɓe garanno on ɗon sahaa ɓe gona caggal guure men enen ɓaleɓe ɓe keɓa ɗon e gueɗoɗi maɓɓe ɓe nuɗɗino so cukalon jeehi fijoyde ɓe gujji ɗumen so ɓe gujji ɗumen ɓe jaaha ɓe mbaɗa ɗumen jiyaɓe waɗi noon ɓe mbaɗa ɓe jiyaɓe on ɗon sahaa so ɓe nayi ɓe jarnataɓe ha hande ko kosam bamɗi so ɓe jarniɓe kosam bamɗi ɗin hakkillaji ɓe jogoto ɓe duttoɓe ɗayne ɓe mbadde ganduɗa e gueɗoɗi ɓe ñallara kay ladde ɓe kaldata yimɓe on ɗon sahaa hen goto fof wona dumbaɗo ɗayna ɓe dutti kadi ne mana e koɓe mbaɗatno hanke hecci hanki so tawi ɓe mbari ɓeɗo ha gasi ɓe gujji cukalon kon ɓe nawa ɗumen e terede dow beeliɗe gonɗo e jiyaɓe so ɗum ɗon ɓenni bandiraɓe mbiyen tan ɓe ko raɓɓiɗi ko maayi e nder Nouadhibou ko maayi to Nouakchott e to Zouérat tagaɗo wawa ɗum limtude hande o ni ko toɓo toɓi ko nokkuji kewɗi ɗo ganduɗa yimɓe ndendintana tan mbaɗe e gaska gota nde tawno fittaɗo kala ƴettuɗo wari ɗum ha gasi moftine koko feeñata nde toɓo ngo toɓi nde leydi ndi goli doole e nokkuji ganduɗa e guure mawɗe ɗe Nouakchott Nouadhibou e Zouérat koko luɓata dusu no jiiba ni nde tawno ha hande gagneji ɗi en golima maaɓe ɓe ne cuwe no jiibaji ni o gonga ni eɗen gandi ɓe mbi yanade haalata kono wallay so tawi woni ndiɗo leydi Mauritanie haalanno eko suude e nder mum ma Mauritanie hoy ha ɓuura ko hoyi ko so tawi noon bandiraɓe en jiiɗeɗo gueɗe foof loose laamu Sénégal ko gonga jii ɗum kono noon ene gardini hakkillantagal ɗiɗo wargoji foof e bonde Mauritanie rutti ganduɗa hoore wa yonaka ɓe mbi kala ɓalejo yo yaltu Mauritanie kala ɓalejo yo yaltu Mauritanie hay so tawi woni hanke hecci hanke gila e taniraɓe e jaciraɓe ko jattima ko toon tan ganduɗa ɓeɗo jaltine tawa ganda kaɗo payi ɓeɗo jaltine tawa meeɗa yaltude Mauritanie gila e taniraɓe e jaciraɓe ko toon tan jiiya ɓe diwte tawde koye ɓaleɓe ɓe tawa kay service aji mumen ɓeɗo tawa kay laaɓi ɓe koye nder galleji mumen kañumen kala diwte ɓeeɗa yaltu galle ma hay batte a naworta hay feggere jungo ma itte hay montor ma haɓɓite hay paɗe ma teete hadema rumtitade ngaluma foof safalɓe daro ine pecodira ɗo huccitiyede so wonama hamdele mamoudou safalɓe ne kappo jeeyima min jeeyi oɗo oto komin jeeyi vidéo komin jeeyi ngol leeso min jeeyi oɗo armoire tawala ko mbawɗa hen ɓeɗo tawate bandiraɓe ko ine koɗi tawa ko aynaɓe na kuufi jawɗele mumen gila e nayyi ha e beyno sattino wade e baali pucci ene gueloɗi hay guertode kañe kalis foof tete ha laaɓa ɗum ɗo foof ko gueɗe kantoriɓe ɗe ganduɗa ɗo se laamu Mauritanie waɗi yende joni noon mbiyen bandiraɓe holko dose laamu Sénégal mbaɗi dose laamu Sénégal nde gardini feere e hakkillantagal e anni e feewal ɓe idi foof ko noddude fedde gotago aduna o ɓe kolliti ɗum ɗeɗo gueɗe kantoriɗe ɓe mbi minen kala min jiya kay fedde gotago aduna hanke heccanki wonko nanodirnoɗen so dille mbaɗe ni waɗi yomin kaal walla so tawi ko leydi gondi yo haal ɗum noon amin kollita on ɗum ɗo keeɗi yanki hen Mauritanie nan rewti yimɓe muɗum ine adda e nder leydi amen bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jamma hande o jagani kabirɗe dowrode ko karalla biyeteɗo Mahsen kabirɗe kakidirɗe ko Babacar Gaye ne falindi hoddu ndu Malal Hamadi Mbaye to Mbolo Birane huufi haalirde nde ko Seymoun Tijani jamma hande o bandiraɓe mbaɗi yewtere men jogoto kadi ko fitina hakkude Sénégal e Mauritanie ko haala noon heewi nde tawno jiiɓoɓe keewi so jiibru noon heewi ma wone moɗon ganduɗa jiiɓiɓe no feewi saabu nanallaji tawa ɗin ɗon nanallaji jowaki hay nokku luural hakkude Sénégal e Mauritanie ɓuuri yowade hande o bandiraɓe koye ngol ɗo keerol hewɓe mon ni ina jiiɗi famde holto Sénégal haaddi e Mauritanie yanti hen kadi ni haaloɓe ko jamiraka ɓe jangtotoɓe jamma e ñalawma ko ngalana dalilu ngalana ha hande coppal ɓe ɓeydi e nder hakkillaji moɗon jibru ha ko ɗum ɗon waɗi doole mon hande o ɗon kiɓrengol saabu ngol ɗo keerol
yettode ɗoygol sabu ngol ɗo kerol e ndu jibru fawindu hen ɗum waddani do sellamu Sénégal yaltinde aljuma ɓennuɗo kabaru ɓe ciifi ɗum e kayit mo ganduɗa lowdi mum nayi to famminde on ko haalate jamma e ñalawma e rawrawuji ɗi ganda laɗo pawi ɗi ɗereji ɓayniɗi ɗo sellamu Sénégal tindade ɓesgu leydi men ko daniɗi cifori ko ɗum ndi baccirta to batu ɗaɗɗama to New York to dowlaji dentuɗi diwan Amérique ñande 5 lewru octobre e hitande gonɗen nde hawranno toon ko goomu cuɓaɗo dongre Afrique goomu daraniɗo satade hoorejo fedde gotago Afrique ngam jamne dañe hakkude Sénégal e Mauritanie on goomu ne anni yini yillade leyɗele ɗiɗe Sénégal e Mauritanie e nder nduɗo lewru novembre ndu gonɗen ko waɗi noon garangal on goomu do sellamu Sénégal ne kollita darde e anni e jogui beele oɗo fitina ne ñifa noon ha bada majja mi lew ñifa kono kadi ne ñifira gonga no fotiri ni ko faati e kerol leydi Sénégal jogaki anni hay saaha goto happoyade ko jeeya to leydi Mauritanie ɗon yo laaɓ ko Sénégal yiɗi hande o ko yo heptu jeymum goɗɗo gila ko ɓooyi humpani hay goto hayni Mauritanie tawde kayne woodi kayitaji kiññinaɗi ko adi ko enen kala eɗen kefta ndimagu men ko eɗen jalta ganda e jimadi dowla France yandi hen nde hen leydi foof heɓtata ndimagu muɗum fellitino kadi ne nadde e fedde gotago Afrique kono de naate e fedde gotago Afrique yuɓɓinino kayit hollidde jaaɓi keeri darnaɗi hakkude leyɗele gila noon eɗen goni e jimadi ɗin kayitaji bandiraɓe ɗi juɓɓinama ha hande ɗi darni kerol hakkude Sénégal e Mauritanie ñande 6 lewru décembre e hitande 1953 on sarɗimo 6 lewru décembre e hitande gonɗen nde ko hono ni darniri kerol hakkude Sénégal e Mauritanie kerol ngol ko tuggude wirgo ñaamo maayo Sénégal mana hettere leydi en juwidi ha hande e maayo ngo tawa ina heedi ngeraw ha yetti mayel fallamme deftoɗen kerol ngol ha paamon mbiɗen ko tuggude wirgo ñaamo maayo Sénégal mana hettere leydi yuwinde e maayo ngo tawa ina heedi ngo rewo ha yetti mayel fallamme dunde noon wiyetende l'île au bois ne wayno nden ɗon dunde famama kañum jeeya kay dowla Mauritanie wero maayo ngo so kesam naati ha gonate fawle ha ɗo ilam ɗam deelatoɗo e nder kolaɗe paamon ɗon ko jeeyi Sénégal ɗum tan bandiraɓe ɗo tan yoni labde famnimo kam maayo ngo ko Sénégal jeeyi gonɗini on ɗon jeeyi ko ɗo sardi mo kalɗen joni ɓamaɗo ñande 6 lewru décembre e hitande 1953
non bandiraɓe nafoore maayo ngo ko nafoore rendade Sénégal jaɓi rendude nden nafoore e leyɗele kufde maayo ngo ko ɗum addani Sénégal kañum fof e jeyde maayo mum jaɓi nanodiral jaɓodiral ngal ñande 11 lewru mars e hitande 1992 ngal nanodiral jaɓodirno ɗum ko dowla Mali dowla Mauritanie e leydi men Sénégal ngal nanodiral noon ina saawi kuule ɗiɗi holiɗen kuule ɗi kuulal gadanal ngal leyɗele kufde maayo ngo ina mbawi hutorade ngo gila to banggue awo to yarde yarnude jawdi ha kadi ne e durnoyde e sifaji mbaɗi noon wonande kadi ne joguiɗe laaɗe ndiyam ɓen ina mbawi haytinde ɗen laaɗe e diƴƴe makko ɗum bandiraɓe woni tan eko ɓuuri raɓɓidde ko kala leydi kufdi maayo ngo ina wawi hutorade ndiyam maggo e cuumɗi mum ɗen leyɗele e wawde hutorade maayo ngo ittata kam ko jeyi Sénégal ngoɗo maayo ko Sénégal jeyi ɗum kay ala ni luural so wona kay caliɗo yiide gonga kono noon nayi nani ala cawaji ko gangoni aɗa cat jomum yiɗa ko yiiya ko yiɗi yiide ko tawde woni yiɗa yiide ko jiiɗa ko an dose laamu Sénégal ne jiiɗi tan hollirde maayo ngo ko jeyi Sénégal te alay belel mo kala guiɗo e gaño paama ɗum ittani noon kala masalaha mbo Sénégal jamno gueɗe ñande 11 lewru mars e hitande 1992 kala Sénégal ko jaɓodirno gila e darnugol OMVS woni fedde rentinde dowlaji timɗi e maayo Sénégal yaltani hen hay saaha yondi tan noon ko yo Mauritanie andu ko Sénégal jeyi maayo mum jaɓat tan rende so salimo ne toñani saabu foodi ko jeyi ko ɗereji ganda hoorema ceernoji gonga e fenade cetti keerol hakkunde Sénégal e dawla Mauritanie ma darne ha laaba laato
soko ɗum noon ko golle haralleɓe ɓe gandal mumen jaari on fannu ngati goto foof e gandal mum ko ɗum ɗo bandiraɓe dose laamu Sénégal joguiɗi toɓɓere wonde nde ganduɗa dose laamu Sénégal ne goƴa ɗum hande o ko leyɗele waalo demateɗe ɗe kolaɗe jeyiɓaleɓe Sénégal naaɓe soko gonɗe koye banggue maayo ngo ɗen guese noon e kirol piyodirani hay saaha neɗɗo ni ko gonga ina wona e leydi janandi daña toni te galle ma guesa taw ko kañum tigui jeeyi ko kañum golli walla tawri maaɓe mum no adorono noon kala joguiɗo guesa e leydi janandi walla jogui toon galle hayso tawi woni fitina waɗi ittata kam jeeyi muɗum laato joni noon ɗiɗi gueɗe ummori tani suɓo hen gueɗel ma woni ɓen ɗon ha hande joguiɓe jeeyi jokka jeyde jeeyi mumen mbo tawruno mayɓe mumen walla ha hande mbo cooti jamanu bo kawri mana guese mumen no pamirton walla noon ɓe dutte kam ko qima ha fotino koɓe keftanako leydi Sénégal na soyni hande o ma Mauritanie jaab rewde lawol Toubakiri walla kam morwo aada dose laamu Sénégal ne cikki kadi ne ma won hen ko Mauritanie rewi ngati majjani enen paami ne woodi safalɓe kadi ne rewankoɓe jogiiɓe jeeyi ga o ga banggue maayo Sénégal yenti hen dowla Sénégal na yanana ƴiwtugol yaware e koynugol ɓaleɓe to dowla Mauritanie wona tan ne lundi sariya kono ma ɓeydu kadi ne gañgu ngun ɗon gañgu ma jibini fitinaji e simitare nde hay goto anda ɗo haaɗi e nder diwan o ko ɗum addanta dose laamu Sénégal e yidde famnude kala moƴƴuɓe windere oɗo sifa gila law e yerade kadi no dole mumen ponno beele ɓe riwtaɓe leydi mumen ne daña ruttade toon to jatti mumen kefte jeeyi mbo teta keeɓa kala foddeji mumen ɗi kaddi bandiraɓe ko oɗo kayit mbomin pirtani on wayni dose laamu Sénégal ñande aljuma ɓennuɗo amin cikki tan on paamimo tawde hoorejo dowla ko kañum jogui guinol ɗo wi ɓesgu leydi kala ko haaldi e ngunɗon ɓesgu so tawi ɓesgu ngu famnaka ɗum ene gasa wemre waɗa tawde kadi ne Allah waɗi hande o kominen deƴƴi hakkude ganduɗa hoorema ardiɓe dowlo o e ɓesgu ngu tawde woni so tawi ɓe kaali nder rewa e haalirde nano so tawi on joguima won sohla beele haale kadi ne haalirde kamɓene ɓe nana alay saago ganduɗa min mbaɗa fodde amen so foccirande on ko dose laamu ngu mbiyon e tuma nde dose laamu Sénégal kaali kaɗo haala ka nanɗon hawri hono Amnesty International woni goomu peŋaɗo na darani jam e peewal on goomu naatowo ɗo ɓuri niɓɓidde e leyɗele no yurno ambo nduwo ambo yahani hawo ñukkido beele ambo yiita penale e ndol ndolagu kollirtengu e niɓɓere
on goomu noon Amnesty International e yiiti goto e wuyɓe ɓe yiilotono on gujjo noon bandiraɓe mboɓe nangi wiyete ko Mauritanie ɓe jiitiri on ɗon gujjo ko safalɓe ɓe cikkata ko dammiri tawani ko tagaɓe on gujjo biyeteɗo Mauritanie noon ambo ferliɓe e cuuɗi niɓɓiɗɗi ambo gurfo ɗin ɗon cuuɗi goni kay wumre mawde wiyetede Nouakchott ɓen ɗon ferlaɓe ganda ina ndena ina mbaɗe golle kantoriɗe woni ɗa ha Ibrahima Ba woni Jeyali Djiby karallo dowluɗo e yonta Alhaji Gaydo mo nanono ɗon Mamadou Koundio en Laji Touré woɓɓe waɓe noon woɓɓe gaga Nouakchott nokku biyeteɗo a leydi to kay heydi ɓe foof nan perla mbo kala no jawdi Thiaw Sawri nan mofta e galleji fenade so tawi noon ko sago men wonno keeɗen gandine ma waɗe Amnesty International e to rubde yaha yeeso ha ko wayno nokkuji mbaɗino Ayoun to gendiyankoɓe jambare ɓe mofta to ƴewana en mbar ko wayno Ibrahima Sarr en Moustapha Boli Kane ɓe mbiye Seydou Kane li Mamadou Boka li Djibril Hamme Ibrahima Sall en waɓe noon Amnesty International ruɓa ha to nete ƴeewoya mbar ha hande ɓeɗo wuyɓe safalɓe ñaaƴoɓe ñalawma duttaki e golle mumen fenade golle mumen ɗe keldani tawa ina mbaɗaɓe golle kanturiɗe saabu ha hande miijo moƴƴinani mayde en kolaki ɓe safalɓe so Amnesty International yurno yiɓo ɗum tigui tigui tawat kone artira hakkillaji ɓe tan ben gendiyankoɓe ɓe limtuɗen joni Ibrahima Sarr en Moustapha Boli Kane li Mamadou Bocar en li Djibril Hamme ɓe ganduɗa sinno ko hanki wiyete ko wayi ɓe tafannoɓe laɓale ñiibi aɓe mbawi ɗum tafde ɓe mbawi kadi ne sengde ɗum mo maayi kala ronku ko gonga enen kala ɗo gonɗen hakkillaji men kay mabɓe goni nde tawno koɓe poɗata ko